ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to saare Demba Wuli Weste saare Gueɗa saare Suuna Touba Ñamanari Bafata Ngabu ko on waktu yoni ha to Fas e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal Kayar hanki Wuli Diaw hakkude gendarme kamɓe ɓe en hollirɓe metti mumen ɗum ko caggal nde jagga capanɗe joyo suka yinnoɓe fiyademaje kaɗɗe yaɓani toon to leydi Espagne oto goto mo gendarme kame moteur goto mo ndiyam woni ko duppa hen to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi taweteɗo to New York ngam jonde fedde gotago windere nde hanki joɗodima yogay ardiɓe leyɗele kame hooreɓe jagode ma en kettoy hen musidɗo men Oumar Alassane a Mbocco to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaha to Rosso ma en kettoyo musidɗo men Hadi Sare jertino ngo e jertini ko fati banggue diƴƴe jogorɗe jippade e nder Nouakchott ha e yoga e nder leydi ndi kala to leydi Mali pelɓodira musgala bandugala toon to région mo Tombouctou état major général armée guendi leydi ndi arti yaccinde kan haala o holliti koninkoɓe joyo mbasi hen pittali men no gas gañima hen sappo e goho majji jiyaka taw kono ɓe jooɓima pittali kewɗi taw koye ɓen umminnoɓe ndeɗon fiyande to Guinée Conakry yimɓe hewɓe mbaari boli toon to Bofa hay goto iwata toon faade Conakry walla faade toon to Bouaké dañino sukaɓe tato fellaɓe hen caggal ɗiɗon seppoji kabruji men mana en ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana Niger Gabon Rwanda ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗum donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas silto hitande ujune ɗiɗi e nogas tati yonti kumpital mene ɗem ngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karalagal weltare tv ko musidɗo mon seydou abouba jayde weltare tv ne rutta teddungal wonande yaadiɓe mum ɗoftodiɓe mum kene tolno hande duuɓi ɗiɗi pawɗi woni gurel team en ganduɗa hande kañumenne ko dariɓe gam ittude ñooke yogay ɓalli ko safara timmuɗo giwɗe toon to corridor nord hewɓe hutortoɓe ne kollita ene daña hen nafoore mawde no feewi gonga ni ɓe gaddiri ko safrude yimɓeɓe e wallude ɗumen kamɓene ha entreprise mabɓe wawa darade kono kadi ɓen hutortoɓe on gorelte guila e galleji diine ɗi halifaɓe aada hewɓe hen ɓeɓe dokkirta taw koye galleji diine taw kadi ɓe dokkirtumen tan ko Allah ɓolo jomin mbawa safrade hewɓe hen ne duttaɓe teddungal e kala sahani kollira weltare mumen mawde no feewi ko fate banggue gorelte hewɓe hen kolliti dañi hen afiya mawɗo no feewi ɗum noon jarama ɓen ɗoftodiɓe gorelte e ɗoftodiɓe jayde weltare tv jamma e ñalawma ene addana mon ko ene nafta mon addanta mon ko naftata on kono kadi ɓe kaani yettede jarede sababu ɓe jiiya e gueɗe ɓamtuɗe jayde nde nde tawno jayde jogoto ɗum ko publicité ji wawa hoyfinande waɗaɓe dongal nde tawno jayde ene teddino feewi ko gollirtengo kala ko happareje mbatte hen jarama onne kadi ceerno djiby sy nanguɗen ha tiiɗi ciggamnage wulgue diawa docteur djiby so nonne kadi dendagal heddiɓe kala ɓe en limtani moni kala ɗo woni taw ko duusoɓe jayde nde en mbiɗumen on jarama no feewi ɓeydude jaggude jayde moon jayde weltare tv saabu hande ko jayde dowline no feewi ko jayre nde ganduɗa hande nde humpani ɗum moni kala ha tenti noon e nder kumpital moon buuɗal yurmede ko faade banggue tarihaji annabaɓe garoji kala ñande altina ha aljuma humpita moon teni kadi wasi on ɗofta moon e golle moon ittana moon stress ɓeydo addande moon lallitare e nder ɓerɗe moon ha e nder galleji moon kala kabruji mene ɗem ngala pulara gartaten koye gammumo madina baya jonde hakkude ɓen ardiɓe madina baya kame gouvernement mo leydi sénégal taw ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu nden jonde noon tawtora ɗum ko sérigne cheikh mamoun ibrahima niasa ene wondi e félix dione ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fate banggue heɓanade mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam jogorɗo yuɓɓinede nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ɗon ɗo madina bayiɗo kono teskama banggueji ɗi kala ko diƴƴi koko tuɗi hen tene won iwoɓe ha to nigéria e nder leydi sénégal banggueji leydi ɗi kala ɗum noon ɓe ñaguima laamu ngu peeje kala mbawde waɗede ha ɗiɗo diƴƴe mbawa horde kono kadi wuuro ngo wallite e ndiyam timmuɗam beele gueɗe ɗe kala ene ɓuura rewde lawol kono ɗo saaha caɗele mantiniɗe ko diƴƴe nan tuɗi banggueji kala tene kadi duɗɗe ɗe ene jeehi ha watti jibinde ɓowɗi e goɗɗum ɗum noon ne huula hen rafiji kewɗi no feewi kanko jagorɗo noon o holliti laamu leydi sénégal ene daari e kala hitande wadde doole mum e peeji mum kala beele kay so tawi woni ɗiɗo hen événement ji gaari ɗi ɓennayi jaam e kisal e teddungal hoorejo leydi sénégal hono président Macky Sall hanki ƴetti konngol toon to fedde gotago windere e joɗorde muɗum o arti noon koye gurdam ha tenti ko ɓuuri wawde hutorede e nder windere nde ko wiyete ndiyam o arti ko fate banggue from battuɗo jeenayyi juɓɓinanoɗo mars 2022 to Dakar lamorgo leydi sénégal warte yaññade nafoore ndiyam warti kadi yaññade projet ji bawɗi kay wallitede ha Afrique daña ndiyam timmuɗam ɗon ɗo sénégal daari kañumne gam wallidde ɓesguji mum ha wawa hebde diƴƴe temmuɗe tawno ndiyam so ala gurdam wodata paɗen koto kayyar tonne kadi ko fitinaji musɗi mbaɗi toon ɗin fitinaji ko caggal nde jagga capanɗe joyo suka gorko jinnoɗo wujjitade jolay laaɗe piyo e maaje paye toon to maaje kaɗɗe Espagne ɓen sukaɓe caggal nde nangga waɗi filñitere mawde no feewi kamen seppoji ganduɗa auto gendarme goto heela hen vedette mabɓe laana mabɓe moteur ka ganduɗa ne wanno kene foto wonde 40 cheveux capanɗe nayyi puccu doole muɗum wanne kadi wonko duppa hen kene foto wonde yimɓe heeɓe noon nanggama hen kono ɗo saaha jaam arti a tona keddorɗen ha joni koye leydi ndi sénégal
gartatena koye on kalnoɗo konngudi musɗi kay mettuɗi tawɗin konngudi wa faani ɗum koye qur'anil karim kame annabi men tedduɗo mo jaam e kisal ngoni woni on bajotoɗo e kala sahaa e nder réseau sociaux ahmed woni mbiyen cheikh ahmed sissé mo ganduɗa wonande pelle jangguinoɓe duuɗe qur'an e nder leydi sénégal portinomo plainte sara procureur de la république tribunal de dakar kanko no woddogi o yalti leydi ndi sénégal oɗo sahande omo tawe oɗo sahande toon to nigéria keddoɗen koye leydi sénégal gartaten koyɗo henna bila musɗo ɓeydiɗo ɗum ko caggal nde fetti boutel gaz toon to Derklé ñande aljuma jewtuɗo sanga juulal tisubara waɗino noon yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mum debbo e ɓinguel muɗum oɗo saaha noon limore nde ɓeydima no fewi limore nde yeehi ha yettoyima yimɓe joyo wasɓe en pittali men ɗum ko caggal nde yimɓe 12 gañino hen no fewi ɗum ko toon to Derklé ko wona ɗum ko noon jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacingol laamu holliti laamu ngu ne watti haqqille mum toon to joppol cum baɗɗo toon ha to Derklé kala maɓe gaddu hen balle maɓɓe kadi rentinde yimɓeɓe yoga e gueɗe patuɗe e gaz kam e kuura kala cattal ko fati banggue daraniɓe haqqe innama ade woni CSD hasa kene fotto wonde no gas en jeenayo keso toɗɗaɗo hanki joƴƴinama e golle mumen e tawtorede jagorɗo ñawoje guendi leydi sénégal woni ismaila major fall wo arti haqqe innama ade e nder leydi sénégal kame darde mum kala ɗum ko hanke o ɓe ƴettiti golle mabɓe jagorɗo affaire étrangére mo leydi sénégal ene tintina sénégal naɓe kala wonande consul général mo leydi sénégal taw ko toon to barcelona udditi demude muɗum ɗum ko caggal nde ɓe mbanno nden ɗaɓɓade 16 lewru janvier e nder ndeɗo henna hittande 10 août ko nden ɓe dokka yamirore kono gaɗoɗo saaha udditama beele ɓeydade yañude golle wonande ɓesguji leydi sénégal kala hande oɗo henna alarba waɗi ɓitto mawɗo no fewi e nder dakar ɗum ko tugganma autoroute péage mo mbawa ha fayanma to padduwa hewɓe noon pellita kay ko ƴettude codol ndewa ɗon ɗo sédima jeltiriya kirmasar ƴetta lawol cornise pay hedde banggue guédiawaye jeltiriya banggue en ville yof ko wona ɗum ko noon hande o ko ɓitto kame ñiddo no fewi ɗum ko caggal wendogo hande o diƴƴe kewɗe jippide dakar e takkumum kala kono ne kadi majali kam e diggali mawɗi no fewi jeheten ko ton to madina gounasa taw yintono musidɗo men amadou samba lo duɗal ɗo resina ko duɗal jangguino wala qur'anil karima kame pulaar e français kala mbaɗi reftoji mawɗi no fewi amadou samba lo to madina gounas assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima mbirmama mi salminidenagal bandiraɓe hettoɓe saktir men e Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema. Sar Abdoulaye Sarr habrumen ɗo e nder wurmen teddungo madina gounas duɗal ɗuri sina ko duɗal tawategal ɗo e nder wuro teddungo madina gounas lega men sifaw kangal duɗal ngal janggui fodde duuɓi 3 e gardugol ceerno mahamoudou dialalu dine ba wadde noon e ñalawma heccanko waɗama reppoji mawɗi reppoji towɗi ɓen annuɓe janggoɓe e ngal duɗal wadde noon fammi 3 jangguete e ngal duɗal Sar Abdoulaye Sarr alqouranil karim pulaar e français ɗeɗo kala enen jangge hen wadde an ɗum madama pecce ɓe hen deftima alqouranil karim ɗon hoore nde ɓe deftima pulaar ɓe hen kadi deftima français o foode so rendi arti tan koye diine o kamɓe Sar Abdoulaye Sarr annuɓe ɓeɓe gonta projet temedde fooɓe no mbiɗen ni wadde noon ɓen jinnaɓe sukaɓeɓe mbawi tawtirede nden lulde mbawi tawtirede nden ngol reftugol wadde woniniɓe ɓeydare e ɓuural kamɓe jinnaɓe wadde ɓe jii aruɓe en jogui ɓeydare aruɓe en jogui coftal kono kadi en keeɓa faamu eko goni e dow ko wadde kamɓe kala beltima hayni woɓɓe kala ɓe ganduɗa ɓe sukama puɗɗama e janggo to koddiɗi so Allah lamɗo jaaɓi ma bindu sukaɓe men gara jokko e ngal duɗal ɗuri sina saabu ɓe jii hen kala hen goɗɗo toon janggo hen kala nde arti wonko feññinta mbawka ka ganduɗa ene ɓeydo jinnaɗo o e janggo jam so wiyama joddi walla so wiyama kaye walla so wiyama bique ene wawa wadde hen junggo muɗum e almudo e ɓiyumo beele wawa janggo saabu kala nde arti eɓe jeeya muɗum ɓeydare banggue jangde ɗe wadde noon ceerno Djilaly Dine Ba e dendagal feere me wuuro ngo mbawi tawtirede
tawtama on ñalawma reftama ɓoyat kadim reftama français reftama kadi pulaar kolɓe seeɗa tawtiraɓe mbawi wadde jewte ko faati e ko ganduɗa nafoore jangde Amadou Tidiane Kassé kadi gomo jangde e délégation ari tawtirama wadde ko waɗi yewtere wa fayidinde hélas Abou Ndiaye mo ganduɗa kañum addi ko woni DG Dakar FM Dakar TV kañum kadi ari wawi wadde yewtere timmude bandiraɓe kala beltima ɗo ñalawma timmuɗo Abdoulaye Sarr mi salminima timnama no feewi enen timtana joni musidɗo Amadou Issa Kébé Allah yewtoma yafama ha tama aljanna en dowdidagal ɓusma ka ha toon to wumen botto ha toon to Ziguinchor to wonnoto en citti Abdoulaye Sarr Khalid Abdoulaye Sy e yewtere mon boyal yurmede gandan kam bandiraɓe ketti ene belti ene mbiti kadi en duwi yo lahu sellen sembina komo siwonama samlo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɗufuɗo andu dinama ɗo e Madina Gounass. Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi en mbiya allahumma amina ya rabbi ya rabbal bayti ɗo ɗo duwaniɗa musidɗo meɗen Amadou Issaga Kébé to lobbudu Ziguinchor mo en jejjitta e kala saaha kikiɗe kala so en gari ha ɗo ɗo ponɗen yaade to Ziguinchor koɗo dande makko hewno lumbade naata e noppi hettiyankoɓe makko kala ani itta stress ani deña pittali teni kadi ko kabruji cilluɗi labtuɗi ñalawma janggo ma en gadduɗo hen lefol ngol o wasitano yimɓe kanko ɗo hen Amadou Issa Kébé tawiteɗo toon to Guénal Mboto eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydu yurmede mum e makko kanko ya dendangala mayɓe julɓe kala sen jeewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie hooreji leydi Mauritanie tawite to New York hanki o joɗodima yogay ardiɓe hooreɓe jagorɗe kamɓe joomen leyɗele ɓe o tawi toon gam ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie kamɓe leyɗele goɗɗe to banggue diplomatie ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia gorko mo Sara Ndogo jaam hiire maɗa. jam hir toon Sar Abdoulaye Sarr kumpital men e ɗemgal Pulaar ko yowiti ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o jaslare nogas lewru sultu ujunaji ɗiɗi e nogas e tati hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazawani yettima toon to New York le dentude Amérique e mbattu taw kaddi ko mbaɗow toon wattogo capanɗe jeeɗiɗi e jeetati nde fedde oni yuɓɓintoon ñalawma hanki o sappo e jeenayyi taw ko lewru ndu gonɗen ndu ha nogas jeegom lewru ndu kanko noon hoorejo leydi hono Mauritanie o wawi hono joɗotade e gardiɗo jagorɗe leydi Espagne biyeteɗo hono Pedro Sanchez ɓe jewtidi e ko ɓeydata moƴƴinde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e tawtorede noon jagorgal taw kadi ko caggal leydi hani e coopération ɓen Mauritanaɓe wonɓe caggal leydi biyeteɗo Mohamed Salem Wul Merzoug leydi Japon rokkiri leydi hono Mauritanie million ngaji temedere e nogas kalis taw ko keso o ngam wallidde leydi Mauritanie ko yowiti e kisal taw kadi ko ñamele jagorgal leydi Mauritanie keronigal gollinde ko yowi ko fewti e ɗowngu taw kadi ko golle ko wi wonde ko finance de fodde ujunnaji ɗiɗi taw ko entreprise e ko yowiti e ndema hani e industrie e uddidde kadi dame gollorɗe fodde ujunnaji hono jeegom Cheikh Al Tabili Alioune toɗɗama jeeyede e jaynirɗe taw ko happa woni haute autorité de la presse et de l'audiovisuel wondi ñande mabare sappo e jeenayi lewru suldu ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e yeeso taw kadi ko gardiɗo cour suprême wonde kay ma ɗofto taw koto kuule kadi ɗe pawiɗe e dow makko ɗe oɗo ko ngalɗo jagorgal taw kadi ko gueɗe caggal leydi hani e coopération ɓen Mauritanaɓe wonɓe caggal leydi biyeteɗo Mohamed Salem Wul Merzoug kanko dey e jeunesse taw kadi ko jeunesse taw Guillaume ambassadeur e taw kadi ko kañum woni chef délégation Union européenne ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɓe mbawi kadi hono mande no feewi e bayyinago moɓe mbaɗi e wonde kay oɗo toɗɗama Hammadi Maymou oɗo poste towɗo wonde kay ko taw ko
représentant taw kadi ko de la coalition pour le Sahel kanko noon Hamadi Maymou onon ko maw ƴettu golle ɗe taw kadi o lomtoro ko oɗo biyeteɗo hono jimme adum taw kadi ko e nder mbaadi wawde kadi ƴettude wona ɗe e gueɗe ko fate kadi e oɗo hono Sahel ma waw noon wadde ngal ɗo gollal e ngal ɗo moɓodiral wawde hono jaggude kay taw kadi ko oɗo coordination ha wadde doole mum hen pour ƴellidde leydi taw ko dongre Afrique nde ha ni e ɗen taw koto gueɗe taw ko caggal dongre e Afrique nde e ɗen ƴellidde kadi dewnuji ɗi hani e hoɗɓe hen ɓe kala Fatimetou Mintou Abdel Malik ko présidente de la région de Nouakchott kanko de o toɗɗama yo won tergal oɗo groupe taw kadi ko dissodirtoɗo ko fate Nations Unies e ko fate noon e pandale yidde kadi hono ƴellidde taw kadi ko ƴellugol hono duumugol e nder mbaadi taw kadi ko e wiide e yamirode oɗo kolaɗo kuuɓal Nations Unies biyeteɗo hono Antonio Guterres oɗo groupe noon ma waw kadi kono ƴettude hono peeje wawde kadi wadde wona ɗen taw kadi ko ɗo nokku he e kadi ɓurɗo towde e wawde kadi wadde taw kadi ko planification ngaji moƴƴi ha wawa kadi ƴettude won ɗeɗon peeje taw ko ballitoji taw kadi ha ɓe mbawa kono yettade paandole mabɓe ɗeɓe ƴettuɗe woni paandole taw kadi ko ƴellidda duumingol taw kadi wonande kadi taw ko nokku kadi oɗo biyeteɗo kadi ono local e nder hakkude perɓudiral leydi Mali e hakkude mabɓe ɓen hunoyankoɓe e ɓen Touareg en Mauritanie noon wawi wiide wonde jaɓɓotako ɓen gañiɓe taw noon gummi taw kadi ko ɓen e Touareg to banggue rewo Mali to mbiya noon so tawi wonde perɓodiral toon gañiɓe eɗen gara ga safrade e nder leydi Mauritanie wi wonde kañum jaɓanta ɗum e wonde kadi hakkude mabɓe ɗum ɓe mbayini ɗum noon ko ñande altine 17 taw ko lewru siltu ujunnaje ɗe nogas e tati e taw noon sewde Al Akhbar ɗo e Nouakchott noon ɓe mbino kamɓe noon ɓe mbawatako nadde e hakkude ɓeɗo ɗiɗo woniyankoɓe leydi hono toon to Mali e ɓen kadi Touareg en kamɓe noon ɓe ñaguiɓe tan leydi Mauritanie ndi ko wonde kay kamɓe yoɓe joddo hakkude mabɓe ɓe mbawa kadi yuɓɓinde taw kadi ko nanodiral taw ko cifodiral ujunnaje 15 toon to Alger lamorgo leydi ono Algérie taw koye deƴal e peewal e nunɗal Sarr Abdoulaye Sarr hono kabaruji men tengtuɗi ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko ɗo mataw kaɗɗen hen e dande Alassane Oumar Moci gorko mo Sarr Ndogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ayawo weltare TV gorko mo Sare Ndogo golle ma jooɗi peewi ko noon tigui jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Guinée Conakry koko ɓeydi ɗum ko hanki o caggal jonde hakkude hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani kame colonel Mamadi Doumbouya yewtiɓe hanki o jokkodiral hakkude leyɗel ɗiɗi hakkude leydi Guinée Conakry kame leydi Mauritanie nden jonde noon yuɓɓina ko hanki toon to New York ɗon ɗo ɓe gone jonde fedde gotago windere Sengiwi Oumar Alhassane Oumar Mbodja Sengiwi to Nouakchott paaɗen ko toon to Rosso Mauritanie taw yen toon musidɗo men ceerno Hadi Sare gardiɗo ɓeto weeyo to banggue Mauritanie ɗon ɗo Rosso ɗo ceerno Hadi holko keɓata ko fade banggue ɗi to ɓooli kame keneɗi to gendi leydi Mauritanie aɗa jayde Weltare TV. mi salmini kala hettiyanke weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina mare Sar Abray Sar katanteleñol mi salminima ko jertinde ummorade ɓete weeyo ɗo e wertanko leydi Mauritanie dendagal tawateɓe to worgo e hirnangue Asaba Guidimara rewo gorgol Brakna worgo Lenchiri Nouadhibou Trarza e wuuro Nouakchott alarba hande o faade alkamisa janggo ma toɓoji kewɗi ndiyam gardoji e hendu forndu e ɗiɗo nokkuji biyaɗi donc ene ñaaga nde yimɓe gustata ya garta e cuuro e koɗande moƴƴe o ko musidɗo moon Hadi Sare gorko mo Dawlel sawtuwol ɗo e Rosso Mauritanie yalla waɗen e ndenka muɗum amina ya rabbi ko jertinde hello météo wonande ɓen finnoɓe ɗo e nokkuji kala nde ndentoto kartali mawɗi garde Dakar egginɓe sosoɓe dogi jalti galleji mumen kame liliɓe gueygueɓe barinaɓe e dedeɓe camcamɓe kala ha hande ne doga dartaki ɗum noon ko kartali mawɗi teskede oɗo saaha
asmano ne wukkita diƴƴe kono ne kadi wonda e kenele kala saha ko rentade kadi jomen nden to carodira kadi daabeji mumena ɗum woni ko nafata ena sengiwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali to leydi Mali ceerno Hadi Sare tambiɓe ɓe to weeyo min ponno bismadema ko fate banggue ngoɗo hen weeyo ngo ganduɗa e kala saha ene yaltina diƴƴe wonda e kartali mawɗi jeeyi sababu ñande alen nde toon to Séguéla kene tolno 50 nagge wasi fittandu mum ɗon ɗo aynonoɗi nayyi wa arti tan baldi mum ko ɗon ɗin digali yaltoɗi masali nanggui ɗi nayyi kanji kala ɗon ɗi keddi ɗum noon e nder ɓe to golle ɗen ponno bismade muslimen ceerno Alhassane Khalidou Ba kono ma en garto e makko e sahaji goɗɗe jirtino ngo jirtano kala saha so tawi ka gaynako sa arti serdu dabeje maɗa nagge kala yo daro banggue mum kañum e gool muɗuma anne kadi ndentoɗa huɓude téléphone ndentoɗa wonde less leɗɗe mawɗe walla less baaɗe ceerton ndentoɗon no fewi nde tawno kañum so ɗum sorti ɗin masali kewi nanggude koto yiiɗi wadde nguleki no fewi walla ɓuɓɓol walla ñukodiral ko ɗon ɗum heewi nadde ceernde dabeje moon guila e kulaji moon ha e baldi moon e nokkuji moon kala hayso dabeje ɗe ndenti ceerndeɗe wonani men jaam to leydi ndi Mali keddoɗen ha joni gartaten koye communiqué état majeur général d'armée malienne sakti konngudi mum on ɓataki ko hanki o holliti fiyande wonde to leere kan degol mbiyen kan militaire mo leer taw kadi koto région mo Tombouctou ɓen waɗɓe ngal baɗal ɓe gari koye motoje kame autoji ɓe jaɓani kan o wonno ɗon ko groupe garde national ko ɓen ɓe tawi ɗon ɓe noon mbawi dartade nden fiyande pellodire mabɓe dogani jarani caggal joyo e mumen ɗone ɗon mbasi pittali men nogas gañi hen 12 porté dispari woni majji jiyaka non wiiri communiqué o holliti jeeɗiɗo ɓen arnoɓe yande mabɓe mbasiɗon pittali mumen kene fota wonde 60 mbiyama teeɓa otoji kewɗi duppama hen motoje kewɗe duppama hen matériel uji kewɗi boni hen kanko état majeur général gendi leydi Mali o jaari konin koɓe leydi ndi kame darde mumen e cuusal mumen caggal kitale ko fade banggue Covid-19 kame guerre Ukraine Russie leydi Mali yatiri no caggal no fewi ko fate banggue ndema bukki woni wiro kono teskama campagne 2023-2024 ene gasa Mali ma yito hoore mum ɗon ɗo bal gadiɗo gasi ha laaɓi taw kadi ganduɗa oɗo hen bal ko bal mawɗo no fewi ɓeto mum ma teskina wonande so tawi kay yarindani hen leydi Mali ne wawi yitade hoore mum to banggue ndema wiro jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mali hakkude muɗum e jonde ndemɓe juɓɓinno conférence kanko e joɗaniɗo OMS mo leydi OMS jooɗi to leydi Mali Bamako ɓe kolliti ɓe binditi kene tolno e 12 kan taw kadi ko ɗen ñaw biyeteɗo noon kanko Abdoulaye Guindo ne wonde nanɗo makko mo OMS ɓe jaltini konnguli gam jertinde Bamako yoga e région ngaji gam tawede hen ñaw ɗen addata ɗuma ko yoga e ɓawɗi ñande aset jawtuɗo hen no ene wona 16 lewru septembre derguitinoma immeuble goto mo R+1 ɗum noon gonnoɗo e mahede to mairie Mariba Bougou ɗum noon dañino 12 neɗɗo dañƴo hen jayiya hen goto ne tampi woni ko hakkude wurɓe mayɓe joyo gañima hen kono ne caɓori jeegomo mbasi hen pittali mumen oɗo saaha noon gouvernement mo leydi Mali ƴetti hen peeje mawɗe no fewi gam oɗo saaha yurnitade ɗeɗo hen gueɗe to banggue mahadi ndi beele kadi wawa jogade cellal e pittali yimɓeɓe to Guinée Conakry balɗe tati hande ko sukaɓe finoɓe to Bofa guddi lawol pangol to Conakry oto yahata oto natata guddi kadi lawol pangol to Bouaké oto natata oto yaltata jeeyi sababu uddugol ɓe kolliti ɓe ngala kuura jamma ñalama ko kuppiraji a sotta liɗɗi a sotta tew a yarata ndiyam ɓuɓɗam a ñotata ñotol moƴƴol hay golle gote jahata kuura ñalata kuppude artata tene koye leydi ndi ɓe jeeya tene kadi ko toon woni mbalkaji kewɗi ngaalu leydi ndi ɗo yaltata ɓe kolliti mette mabɓe ko waɗa ɗum ko camion bere rouge en nelanoma toon ɓe nde gaari cokke mabɓe kuure beele ɓe guitta baras o
sukaɓe tato noon pellanoma hen kono ma yani saha noon e tampina feewi ene tawe e cuuɗi a saffara paɗen koto leydi Gabon général Olongui gorko laamiɗo leydi ndi hande o jaɓɓama hanki o jaɓɓugal payodingal no feewi toon to Malabo lamorgo leydi Guinée e Equatorial hakkude makko e nanda makko Théodron o ɓiye Nguema jaɓɓimama mo toon yimɓe guinenaɓe ɓiɓɓe gaboneji taweteɓe to Guinée kala jalti gam hollude Olongui paabiɗo leydi Gabon Olongui moƴƴo duwanaɗo jaltinɗo Gabon e kiɓɓal duuɓi limtindi ngaalu mum daha woni yimre ndeɓe jimata nayimo toon ko yidde moƴƴitinde koddigal e cehilagal siftinde on hakkude leydi Gabon kame Guinée Équatorial ko leyɗele ɗiɗi gowɗe wallodirde ko ɓooyi gila e saaha Gabon ne jogui ngaalu hewngu ko nden serani kala saaha ɓe gostodira to banggue joɓɗele e wallidde leydi kala nafoore wonde hen to leydi Gabon Sylvia Bongo wonande joom suudu Ali Bongo Ndimba baɗaɗo kudeta capantati lewru août laamiɗo leydi ndi kene wona duuɓi 14 mo ganduɗa heeɓino ñaw biyeteɗo AVC 2018 guila 2018 noon ko debbo ɓuuri hedde laamu he debbo noon tawrama kene tolno e temedde 2 milliards koppareje franc CFA teskoɗe no moƴƴi temedde 2 milliards koppareje franc CFA ne tiɗɗa e wolisaji ne waɗa e koppati foruji e nder galle muɗuma ko wona ɗum ko noon Nouruddin ko ɓiyi ko afo ɓi Ali Bongo afo weddama e kaso hanki waali jaam gadiɗo kañum e 12 yaadiɓe muɗum kanko Nouru Bongo kanko Nouruddin jarowo e duuɓi 31 hanki waali jaam mum gadiɗo to kaso Burkina Faso sarɗi yankoɓe suudu sarɗiji leydi mum hanki goodi ɓe cuuti juuɗe kamɓe kala ɓe cuɓima kuulal ngam neldude arme mabɓe to leydi Niger pour lebbi tati kono kadi so lebbi tati ɗi gasi aɓe mbawi ɓeydude ɗuma to Côte d'Ivoire gouvernement leydi ndi caggal teskede nguura hande o ne seere leydi ndi to banggue maaro ene huula ŋakkugol yoga e gueɗe ɓe kaaɗi jaltingol ko wayno maaro suukara e nder leydi ndi taw ko maaro remetego e nder leydi ndi kame suukara pewneteɗe leydi ndi yeyede caggal leydi mabɓe watta ŋakkude watta ɓeydade seerde ɗo ha 31 lewru décembre e nder ndeɗo henna hittande wi jagorɗo jeygu leydi ndi kame jagorɗo commerçant kamɓe ɗiɗo ciifodiri ndeɗona si fande toggana sukaɓe tato mbiyama teɓa hakkude duuɓi 23 26 25 jeeyi sababu nanguedeɓe ko police nanguiɓe jeeyi sababu nanguedeɓe ko suumede aɓe jokkodiri e groupe wakniére wonande hobel mo leydi Russie taw kadi ɓe nanga ko tono ko ɓiyeɗo a Tokradi kamɓe kala noon aɓe tawi juuɗe police ɓe darato e yeeso tribunal mo Tradi ko 30 walla mbiyen 3 lewru octobre fandu so jomiraɗo haaji to Niger section baɗaɗo e Niger to waɗi ɗum ko CEDEAO stockage moftirde médicament oɗo saaha woni koye gasde siftinde moon guila 26 lewru juillet kuddata baɗanoɗe Mohamed Bazoum guil nden CEDEAO koko yowi leydi Niger kono ɗo saaha leydi Niger woni koye taccude crise mawɗo no feewi Danemark kañumne yowino leydi Niger ko fate balle ɗe wallatno kono ɗo saaha holliti yewti ndeɗon yawre beele leydi ndi ene wona e jaam e kissala to Rwanda Paul Kagame gorko mo duuɓi 60 holliti ko candidat 2024 wonata koye lewru août 2024 kanko on gorko laamiɗo leydi ndi gila tan l'an 2000 holliti ɓiɓɓe leydi ndi ene cohlimo tene katojine makko tene kadi ne jooɗa golle makko ɗum jeeyi sababu felliti ƴamtude dawal nayabal walla jeyoɓal taw kadi koye gardidi leydi Rwanda koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo so pulago noddi ne hani note fulɓe ndeten wona neɗɗo goto jiɗen yummo jiɗen baaru sabu sen ndentari
hay hunde en gonata denten dentinen dole meɗen wona neɗɗo goto fina tawa kale aadaji wonno ko Yahya Ndiaye wela segene yo dusungo ɓooy nalanke jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗe dusodirema kala saaha segene ma belɗo haqqille ma garduɗo jime ma leliɗe gam erago ma ɓiɓɓe fulɓe yo naggodira Yahya Ndiaye wela segene yo dusungo ɓooya joolama jaɓeri paɗen ko toon to New York jonde loni wattude capanɗe jeeɗiɗi jeetati jonde udditi demri mum hanki haalulaji kewɗi noon ƴettama toon ko wala ɗum ko hoorejo leydi Iran nde o ƴetti haala o holliti Joe Biden hoorejo leydi Amerique yo dartin ko ƴettata nebam ne waɗa e jeygue yo ɓeydo huɓɓude ko ɗum ko Joe Biden gonɗo caggal ndeɗo henna haare wande to Ukraine hakkude Russie yo ɗacci ko haalata ko beele haare nde ene ñifa haalaɓa ko wala ɗum ko kadi o erima wona nde Amerique nde ittata yawre nde yowi Iran nde tawno Iran ko leydi maridi e hoore mum mari kadi fina tawa mum kamen wondi e golle mum ngarɗude fotani toñede ko wona ɗum ko luula ƴetti konngol arti e kuddetaji baɗoje Afrique ɗum ɗo henna wonanta hunde moƴƴere wonande aduna kala ko wona ɗum ko noon Ukraine holliti fandare mum oɗo saaha mo goɗen ko leydi Russie nde rewnete lawol nde tawno oɗo henna génocide bonɗo moɓe mbaɗe leydi Ukraine toɓɓe mantiniɗe toon noon koko fate banggue wonande Ukraine ha fayenma Afrique kamene wondi e caɗele climat kame caɗele teskaɗe e nder windere nde kala ko wona ɗum ko Joe Biden arti e bismade Afrique e nder G20 ɗum ko caggal jonde joɗinoɗe toon to Inde Cisjordanie Palestine naɓe tato mbarama ɓe mbara ko toon to Cisjordanie ɓe mbara ko toon to Jenin taw koye reet goto taw kadi ganduɗa filliɓe ko police walla mbiyen ko koninkoɓe ɓe Israila naɓe tato mbasi hen pittal min hewɓe gañima hen taw koye camp réfugié ji tawete toon to Jenin wi jagorɗo cellal ɓallimo leydi Palestine jaheten ko toon to leydi France roi Charles mo Angleterre kame joom suudu mum jaɓɓama to Paris lamorgo leydi France ɗum ko caggal nde o digotono ɗi dumunnaji kala wadde toon jilluji ɗi o waylata e kala saaha Marie Le Pen kam woni gardiɗo landa RN holliti ma jeeye e sumgoji baɗoji 2027 o haali ɗum koye jayde wiyete TFI o holliti ko keɓini ɗum teni kadi ko naturellement wona forcéde wona haydara goɗɗuma ohta karaba Azerbaïdjan haare bonde wannode toon ɗeɗo henna balɗe kala jeeyi sababu nogas e jeeɗiɗo fittandu walla mbiyen capantatoye ɗiɗo fittandu heddi hen ken wona hewɓe capanɗe woni ko gañi hen subaka hande o noon to Armani dañi kaldigal bangal ɗum ko caggal yaaɓe to fedde gotago windere ha tenti leydi Turki nde ɓe eri yoɓe dartin jeygue ko ɓuuri yawde ɗon ɗo Azerbaïdjan holliti kañum jeeyi ngal bowal to haute karaba caggal piyanɗe gulɗe jawa baɗɗe toon oɗo ñalawma hande no ɓe kolliti maɓe joƴƴin armée ji ɗi kono kadi alay saago wonta e kaldigal lamgal no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗen kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jamal hiranena